Abou Sow ko landimami nde haala kibaru yimɓe sakiraɓe meɗen ɓe kana haaloɓe ɗemgal yeeyi to bureau to ñande ɗo kibaru mal suubafu yimɓe amen yaadiɓe siiɗo ɓole yaadiɓe ɗoraɗo min tawi to yimɓe hono ko warta dow nokkuje 4 tati a ɓeydani ko hakkille min kay hakkille nokkuye 4 no donc a holliti e yimɓe meɗen a haali fa heewi nden noon hono komin jiiɓe komin beltike ko waddi hakkille maɗa fooɗude ɓe warde saabi a haali e haala ma a wii a anda yele ɓe noddanoma fewtude e Tabital Pulaaku ka joni noon an hakkille ma heeɓi ɗum a noddiɓe ɓe gaari kamɓe du e haala maɓɓe ɓe kolli eɓe jinno warde ko wona hannde ka so neɗɗo noddama nokku ndin ɓuuri welde wata a haali gonga Fatimata mi haalanima mbima nde garanmi hami wona président Tabital nde mi darti leppi leydi ɗo fulfulde woni ɗo fulfulde ala fulɓe gara e Mali leñol meɗen ngol ɓuri leƴƴi ɗi fof hewde koɓe cikkata ko kangol woni leñol ɓurgol leƴƴi ɗi fof hewde yimɓe goo kangol ɓuri sarade e nder Mali fof ɗiɗi ala fof ɗo ummorɗa tuggude keerol hakkude meɗen e Sénégal ha jetɗa keerol hakkude meɗen Algérie secte fof ala mo garata e muɗum ɗattata e fulɓe hoɓɓe joni noon pullo ina yaawi ko woppata ɗemgal muɗum woppata pulaagu o de mais ne woppa ɗemgal mum ƴetta ɗemgal koddiɗo mum ɗemgal jaati koddiɗo mum miɗa wawi limtamde leppiji leydi kurɗi e nder Mali ɗo fulɓe goni ɗo fulfulde nannetake puɗɗoro ɗen hirnangue sen puɗɗorima hirnangue kaasone toon to wiyete kaaso oɗon nana bandiraɓe men kasankoɓe kaaso o cuuɗi baba 14 cuuɗi baba 14 ɗi 12 ɗi fof ko fulɓe cuuɗi baba 3 goni manigankoɓe joni noon ɓe ɓamodiri ɓe ndesodiri manigankore nde haalete kono koɓe fulɓe kasankoɓe goni koye nder laamu Kaay laamu Bafula be e laamu Ñooro hande o laamu jeema par ce que to wiyete laga manne abdan laga manne e jeema fof jeyano koye Ñooro hande laga manne e jeema jeeya koye nder région Ñooro a faami go'o kaaso ne ko nokkuji ɗiɗi kaaso siro e kaaso jamano so mbaɗi ɗim ɗiɗi wona ɗiɗi so mbaɗi goto wona goto jokke kaaso ko Fuladugu won hen ko woni Kaay won hen ko woni Kiita ñande ko min jeyto ko Fuladugu wan hen Fuladugu tawɗon toon tawɗon ɗo ko Fuladugu e Birgo e yimɓe Ganadugu fami voilà bon Fuladugu hakkude Kaay e Kiita woni min indanimen ɓe mbi koɓe guure temedere e capantati e ɗiɗi ɓe fof koɓe guuri fulɓe fulɓe ɓe mbawa kaalata ka ɓe jaataki koye maɓɓe ɓaleɓe ɓe gondi ɓe ɓe jaataki koye maɓɓe koɓe fulɓe ko bindi fulɓe ɓe bindi hayso ɗemgal ngal ɓe kaalata ngal a faami birgone toon birgone ɓe mbi kam ko gori 49 fof gori fulɓe eɓe joguni o laamu maɓɓe tuubal maɓɓe gila ko addini to tuuba ko arata e leydi ndi laamu maɓɓe bange ɓe jillani e manigankoɓe sa ɓenni ɗum jaaha wasulu andi wasulu kay enen fof ɗen gandi ɗum wasulu woni ko laamu yamfolila e hunde bange hirnangue laamu buguni hay naata e buguni na fof mbawi jatede koye wasulu jeeya sa ummima toon jaaha to wiyete Ganadugu fuɗɗi koye ñeena ya bange ɓallede hedde kono jeeba ya ha Kajolo ya Sigasso ha yetto kirol hakkude Mali e Côte d'Ivoire ɗum woni Ganadugu sa ɓenni toon gara to wiyete Bendugu Fula yo Bendugu
woni koye nder laamu 100 toon woni ɓernde Bendugu Tomi ñaani heen Yorosone heen e Kimparana en heen Kucalane heen bla hunde ne heen ɓe woni Bendugu Fula en sa ɓenni ɗum sa yehi to funnague to fulankiriyaɓe ne tuun heewɓe maɓɓe nana fulfulde woni maɓɓe ɓe nanata won heewɓe maɓɓe nana fulfulde nana fulfulde mais hade meɗen yettoyade ha toon e nder laamu Joyla bani ko ina toon bani ko iyo ina bani ko non bani ko ko baani wana abi hono callugol bani o ko maayo caggal maayo bani ko caggal maayo bani ko ba ko ayyo kamɓe ɓe toon ñande batu men o waɗata nde mi noddiɓe ministre Koni Ba Sidibé oɗon nanamo ko toon o jeeya omo hanno arde o wi joni neɗɗo makko goto maayi ayyo ɗum haɗimo arde bandi ko ina toon mi haalnima haala frankiriyaɓe sa yeehi Gawo to nanna to Gabiru oɗo nanna Gabiru ina toon Gabiri hoɗi eyo ɓe nanta koroboroɓe kalata ɓe goni koye dande maayo banggue funnague Gawo hakkude mabɓe e Ansongo sa yiilama Ansongo base ina toon base en ko ɗiɗi base Hawsa e base Gourma sa nani Hawsa foof ko woni junngo nano maayo ngo Gourma koko woni junngo ñammo maayo ngo wone maɓɓe nanoɓe fulfulde woneɓe jogui toon hakke commune uji ɗiɗi to wiyete Fafa ene séraji mumen ɓe fof nana fulfulde nana nokkuji goɗɗi ɗon noon ko koroboroɗeɓe kalata bon sa yi Menaka fulɓe ne toon ɓe kalata fulfulde mais Menaka mais fulɓe woɓɓe iwruɓe Niger ma iwruɓe hedde Ansongo ina toon nanoɓe fulfulde sa yi Burem fulɓe laatiɓe safalɓe ina toon ɓe mbiyete ko ahel fulani ahel fulani hoɗum goro muɗum ya wiyan hono tubal fulɓe ahel fulani kotki safalɓe ɓe koɗi saparore ɓe kalata ɗum woni arabiya kono a bata ay sa wiɓe arabe e kaɓare ma iyo koɓe fulɓe woni mabɓe lasle muɗumen ko Masina woɓɓe lasle muɗumen ko Gimballe en Cooken woɓɓe lasle muɗumen ko Gaberu en hedde Kunari hedde Gaberu ni ko ɓuuri hedde Gaberu heddi ɓe ko Masina iɓe ko Kunari iɓi sa yeehi Kidal to wiyete Aguel Hokk e to wiyete Tisalide aɗa yiya toon wiyeteɓe kel fulani safalɓe mbiya ahel fulani Ɓurdame mbiya kel fulani kamɓene eɓe toon a faami sa ari hedde lefol Tombouctou to gure fulɓe nan toon nanoɓe fulfulde kono fulɓe wonɓe toon gurdam Bourdameɓe eɓe mbiya keltamulet Bourdameɓe ne woodi keltamulet fulɓe ne woodi kel varosere fulɓe ne woodi kel varosere tuarege Bourdameɓe ne woodi ɗum ne ko eɓe leƴƴi andaɓe to bindi to ko non windira mi woni ko man sagi Tombouctou mbiɗa andi a faami nden noon nde min garata hamin kaala haala meeting o nde mbimi e jahane maɓɓe jettuɗe nde maɓɓe kamɓe fof teddinirenɓe ƴeewen ɓe ngara min mbaɗi délégation min jeyto yimɓe Wasulu min mbaɗi délégation goɗɗo min jeyito yimɓe Bendugu min jeyi mbaɗi délégation min jeyito fulɓe Gawo Menaka Kidal ɓe ndenti mbaɗi walde wootere min jeyi to maɓɓe min mbaɗi délégation min jeehi to fulankiriyaɓe heddi Ganadugu e Birgu e Bendugu mi haalanima min jiide maɓɓe ɗo Hamdallahi ɗo mi heddi Fulatugu Birgu
garantugo ɓe mbi kamɓe eɓe jaɓɓa koye ɗon ɓe jiiɗi yiiɗi 16 tabital toon ɓe jiiɗi wadde batu maɓɓe woto min gar ñande hen woni garduɗon e ballal fedde yaadiɓe Sékou Booli e fedde e alluwal e gaawal temedere ujunere gadduɗon min belti hen saɗa teski ñande hen mbimi mi haalata mawɗo délégation maɓɓe yo jaabo e place tabital weeli on kalɗo ko général jaaɗo retraite o woni no gouverneur Kayi bon kamɓe fof ɓe gaari ɓe kolli weltare